kujera ɗo ɗon. Min ɗo ka fokkitino ko Marla jeltini. Woni prêt. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: جيم، الثمر والحبوب. الحبوب، c'est bon. الحبوب هي كل مدخر مقتات من قمح وشعير وفول وحمص وجلبانة ولوبياء وعدس وذرة وسلط وأرز ونحوه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah o yurmin en, yurmina mo. E mo jokki, mo soggante en jawle ɗe zakka waɗɗotoo e mum ɗen. O fuɗɗa non, o wi alifu on ko annaqdaani, ɗum ko kaŋŋe on e kaalisi on. Faandaa, hara suwa ko tafa ɗum waɗa mbuuɗi, maa ko waɗa ɗum heebeere, maa ko lontoto, ko daroto darogal majjum wano marchandise ji, e ko wa'i wano non, wano mbuuɗi, e wonɗi fewndo ɗo ɗin, kaaki ɗin. O wi en baa on ko al an'aamu, ko neemoraaɗi ɗin, ɗum ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Jiimu on ɗo o addi, o inni athamaru wal hububu, ko dinɗe ɗen e gabbe ɗen. O wi ɗo al hububu, dinɗe ɗen, afan, gabbe ɗen, hiya kullu muddakharin muqtatin, ko kala tawata ko ko maretee, ko wuuretee. Gabbe tawa hiɗe maro, hara naa ka frigidaire, ɗe waawi haɓɓeede saaku ɗe maree ɗon. Muqtatin, tawa hiɗe waawi wuuraade, tino waawi defugol ɗe ñaama, dumunne juutuɗo. O addi misal, o wi min qamhin, wano ngawri, wa sha'irin, e ngawri sha'ir, e qamh e bur ko gootum, ko ngawri watteendi farin ndi. Sha'ir ko ngawri, kono ko ngawri mboɗeeri. Fayda ko ñaametee miskiino. Wa fuulin ma fuul, ɗe fuuluje ɗe ñaameten. E goɗɗe goo, fuul mudammas, fuuluje wonɗe ka Arabu ɓen. Wa himmas, e goɗɗum kadi no ton ko wiyetee himmas, no wayta wano kaaba. Kono setti, so a yiɗa mbaƴƴu kaaba, fayda ko non wayi. Kono kañum no tulɓiɗi seeɗa ɓuri kaabaaje ɗen. Wa julbanatin, E ɗe gabbe wiyeteɗe ɗum ɗo mi anda ɗe ɗo few, julbana. Wa lubiya, lubiya men mi anda. Wa adas, adas, ɗum ɗon wonɓe yaaɓe ka leyɗe Arab ɓe fof ɓe andi ko woni adas. Ɗum ɗon no heewa ittirede kooƴe. Wa zuratin, e kaaba. Wa sultin, e muutiri. Wa urzin, e maaro. Wa nahwi, e ko nande mum. Ɗeɗo gabbe, ɗeɗo fof lintade ɗo. Ɗeɗo fof no wawi wuurade. Hiɗe maro kadi. Wa foññe. E foññe kadi ka. Eyo. Wal foññe. E kala ko a wawata anda inde mum no wiyete arabu, attun alif e laamu, aray gasi, aray wonti arabu. Ɗum ɗo fof no wawi wuurade. Ko ɗum ɗo zakka waɗɗoto e mum. Wa amma thamaru, amma dinɗe ɗen, an ɗum ɗo, o ɗeɗo gabbe fof, ɗum ɗo fof ko fuɗata ka leydi, e wa'e ma hette. Wano mbahe kadi no tawa e muɗum. Wal mbahe, e mbahe, wala. Hein? Wa amma thamaru, amma dinɗe ɗen ɗum hara ko leɗɗe njane, ko rimata kon. Fa huwa ɗum ɗon at-tamru, ko tamaroje ɗen, wa zaytunu, e zaytunuje ɗen, wa zabibu, zabibuje ɗen, zabibu, ko zaytun, ko inabu yornaɗe, inabuje yornaɗe ɗen, ko ɗen woni zabib. No toon inabuje goo, ɗe yorata, ɗe la yatazabbab, inabun la yatazabbabu. Hal tajibu fiha zaka, ɓe ina inabuje goo no Misra, ɓe ina inabun la tatazabbab. Ko yo ñaamo, ko ka woni wa fruit ɗon, ka woni keccum ɗon tu ñaamoto. Sa wi a liilay, yorna, ñolay. Donc inabun yatazabbabu. Inabuje goo wonta e zabib. Ɗa sa a liilay ɗe yoora, ɗe wa tamaro si yornama, no wawi wonde ɗon dumun ne juutuɗo hara bonaali. Ɗeɗo dinɗe tati, ko ɗeɗo o addi misal fi dinɗe wurotoɗe e mum ɗen, tawa ɗen ɗon zakka no waɗɗo e majje. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗon, ka o wi ɗon, ko hollata wonde zakka no waɗɗo e ɗiɗo, ka o wi ɗon kanko Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu", hey ko onon yo gomɗinɓe, "anfiqu", okkitire, dépense, "min tayyibati", immorde e laaɓuɗi, "ma kasabtum", ko faggiti ɗon kon. Ko laaɓi e nder ko faggiti ɗon kon, okkitire e nder ɗum. "Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi", e ko men yaltinani on kadi ka leydi kon. Ko yalti ka leydi kon, ko imma a asu irtuɗa ka nder leydi, ma a asu leydi ndin aawuɗa ɗum fuɗi, leydi ndin yaltini. Ɗum ɗon ko imma ko remuru, ma ko awru. Ɗum ɗo holli wonde haray, o nafaga ɗo, anfigu ɗo, yani sinama dépense, okkitire, yaltine, haray zakka no naati nder ton, sadaka no naati nder ton. Wa qawlihi subhanahu, e konngol kanko seniɗo on ka o wi, "Wa atu haqqahu yawma hasadihi", jonnite haqqe mum on ñande soñugol muɗum, ñande ɗum soña. Jonne kisan haqqe mum on. Holli ɓay wiyama haqqe. Ɗum ɗo ko zakka on, ko be itte. Ɗiɗo fof ko dalilji wonde zakka no waɗɗo e gabbe ɗen, no waɗɗo e dinɗe ɗen. Wa qawli rasuli, e maaku nelaɗo on kadi sallallahu alayhi wa sallam ka o maaki, "Laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqatun." Laataaki e nder ko woni gaanin wusɓure nden jowi sadaqa, mana zakka. Zakka fawaaki ko tawata timmaali wusɓure nden jowi. Mafhumu on ɗo ko wonde si timmi wusɓure nden jowi haray sadaqa no e muɗum. Wa qawlihi, e maaku nelaɗo kaw maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Fima sagati as-sama'u wal uyunu aw kana athariyan al ushru. Wa fima suqiya bin nadhi nisfu al ushri." O wi no e ko asama on yarni kon. Yarnira asama, ara ko asama on yarni, mana ko ndiyan ɗan saaji iwi ka asama, yarni ɗum ɗon. Wal uyun, e ko ɓulli ɗin yarni. Tawa ndiyan ɗan iway ka ɓundu, ma ka caangol, ara, rewa ka awru, ma ka remru, yarna. Wona ƴogoygol adda yarna ma, kanalisoygol ndiyan ɗam ma waɗa e tiyoji adda yarna. Aw kana athariyan, ma hara woni koko yarnirte, yarirta ɗaɗi ɗin, an ɗe leɗɗe njane. Ɗe hatonjina e yarnede, hay si ndiyan acciti arde, kanje ɗe heɓay ko ɓuuɓi kon ka ɗaɗi majje, ɗe rima. Si ko ɗum ɗo, haray ko honɗum ittete zakka mum, al ushru ko sappaɓal ngal. Haray no waɗɗi ɗon sappaɓal. Madama wona on tigi yangi yarni. Yo. Moro o jentan to jiiɓowo. Wa fi ma suqiya bin nadhi, no e ko yarnira e roosugol ma e wiccugol, ko yarnira ɗo hara ko aala. Ko aawuɗo on ma ko remuɗo on, ko kanko woni e yarnude, imma o pooɗoy waɗu tiyoji o addi, tawa ko yo huɓɓino e moteur. Moteur o en bugo ndiyan ɗan, ndiyan ɗan ara saakito e awru ndun, ma e remuru ndun, yara. Si tawi ko ɗum ɗo yarnira, haray ko fawi toon ko nisful ushri, ko feccere sappaɓal ngal. Joni, si tawi ya jogi jardin, jardin on ko an woni e kata katannade fiyo ndiyan ɗan hewtumo. Ko an woni wadde fere, an woni e yangade, imma ƴoogoya adda yarna, ma pooɗira ndiyan ɗan machine, ma waɗa goɗɗum gatti o, tawa ko ɗum ɗon sankata, wono portoɓe gerta ni. Ɗum ɗo ko yangi yarnira. Allahu subhanahu wa ta'ala no andi tamma nder lakkere ɗum. Ɗo, sa heɓi joni kilo wulure, ko jelu ittata, a ittay sappaɓel mum ngel ha gayna, ɗum ko kilo 100 ka. On kilo 100 ɗo ngel sappaɓel feccangel e hakkunde. Wona kilo jelu? 50, jonna ɗum miskin ɓen. Oɗa kilo 50, ko lakkere ma nden, ko yangiɗa ko. Si tawi no on jardin ma ɗon, ko ndiyan ɗan saaƴi, o yari. Mana a waɗali fere hay fus, ko ndiyan ɗan Allah saaƴini, ko ɗum ɗon fuɗini, ko ɗum ɗon janɗini, ko ɗum ɗon waɗi fuu, ɗo kilo 100 on o fop, ko miskin ɓen jonnayno ɗam. Ɗiɗo dalilji holli en wonde ko remete kon e ko aawete kon no woodi ko zakka waɗɗi e mum. Ko sabu ɗum o addani ɗiɗo. O fillitoyto ɗi goy. Ɗiɗo fof o fillitoyto, ɗiɗo hadisaji ɗo o fillitoyto ɗi ka andinoygol en gabbe ɗen e dinɗe ɗen ko jelu heɓata si zakka waɗɗo ma. Ɗo ko addori ɗi simplement, purum e simple, ko addiri ɗi ɗo ko hollugol en wonde zakka no waɗɗo e ɗi ɗo. Kono ko jelu yaltinte, o addoyay ɗum ka miqdar ma yukhraju minha, o fillitoɗi ɗo kadi ko kanji kadi tigi woni dalil ɗo wo towo. Idan en andi jaka dinɗe go'o e remuruji go'o gabbe ɗen, no woodi ko zakka waɗɗi e muɗum. Kono no woodi ko tawata ko dinɗe ko gabbe tawa zakka waɗɗata ko e mum. E piide misal joni wano bene. Bene ko gabbe ka. Yalli zakka no waɗɗo e muɗum. Si na hara en naɓir ka margol nebban. En naɓiri ɗum ɗon ka itteteɗi nebban ɗin ɗon hara yara ɗon. Kono si tawi ko beru ko unete junje kon tun, ɗum ɗon zakka waɗɗata ko e muɗum, puisque wurata ko. Dinɗe goo kadi no woodi ɗe wurata ko. Alfawaki, ñaman muyoje ɗen, lemunne en, mango en, banana en, pomme en, sifano ɗum, ɗum ɗo kadi zakka waɗɗaki e muɗum ka jumhuru. Zakka waɗɗaki e mum ko waɗi ɗum ɗo wurata ko. Abu Hanifa kañum no wi zakka no waɗɗo e mum. O wi dal, alif, ba, jim, dal. Dali on al amwalu allati la tuzakka. Jawle ɗe ittantake zakka ɗen, ɗe zakka waɗɗake mum. Wahiya ɗen woni aranum, wahid, al abidu, jiyaɓe ɓen, yettesoɓe amen ɓen. En fawaka ittugol, hay so ɓe marɗo joni yettesoɓe 100. Ta arɗon de inna, docteur, yettesoɓe mon ɓen, awa hitande timmi bi heɓuɗon ɓe, joni nda limeɓe ɗon, awa ɓe 30 kala addon goɗɗo. La. Wal khaylu e pucci, wal bighalu e mbam pucci, wal hamiru e babbi. Ɗiɗo, fi kala ko jawle. Mo heɓi joni, jiyaɗo gotta no yeeye joni wono 100 millions. On ti heɓi ɗon ɓe njowo njeego. E yara ina jawdi non, kono zakka ittatake e mum. Pucci. No on ti no wawi heɓude wuro pucci. Kolce 30, 50, 100. Zakka waɗɗaki. Kono mbam pucci ɗin, kono babbi ɗin. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maku nelaɗo, ɗiɗo ko ittintinni ɗi, ko ɗum ɗo maku nelaɗo, sina ɗum hiɗi naati, e ka ɗi dalilji dow ga, "Ya ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum." Ɗiɗo koye kasbu on ari. Kono ittintinɗi ko maku nelaɗo on, "Laysa ala al abdi fi farasihi wa ghulamihi sadaqatun." Laatake hoore jiyaɗo on, ka puccu makko, e ka jiyaɓe makko, ghulamu ɗo, payko e makko, fayɓe makko ɓen ɗo ko fanda ko jiyaɓe ɓen. Latanaki mo ɗum, no fawaki mo ɗum ɗon, sadaqatun ittugo zakka. Bi ghulam, ko teddingol, la no haɗi nokko wigol oɗo, maccuɗo an on, maccuɗo an on, innu ghulami, wa jariyati, mi suka an on. Wi suka an on ɗon andi sa wi, ini joni yetto so, ko suka an ni. O weltoto, kono si min ni, awa ko jiyaɗo an ni. Darana gite musuɗe. Ɗum ɗo ittintin ni, pucci ɗin, ittintin ni jiyaɓe ɓen. O wi, "Wa li annahu lam yathbutu anhu sallallahu alaihi wasallam akhdhu az-zakati anil bighali wal hamiri qattu." Mana babbi ɗin e mbam pucci ɗin no eɓɓidira e puccu ngu. Sabu tabitali e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haynde wotere wonde o ƴetti zakka, o ƴetti zakka ittaɗo e mbam pucci ma e babbi. Tabitali, so na ƴettuno tun zakka e majji, eggetano, wano eggira non ka geloɗi, e ka nayi, e ka dammi. Kono o wiyali yo itte, o ƴettali. Tabitali wonde o inni goɗɗo, "Ah, ko pucci jelu marɗa, ma ko babbi jelu marɗa, ma ko mbam pucci jelu marɗa." O inna lamari ha sabakari, na waɗu no waɗɗima ɗon addu ha sabakari. Tabitali. Ɗimmum ɗum, "Almalu alladhi lam yablugh nisaban." Jawdi ndi tawata ndi timmali nisab, timmali embere ko wi'a kon ko ɗon zakka fuɗɗoto. Ko marɗa kon hewtali ka zakka fuɗɗoto ɗon. En jangi wonde si tawi ko geloɗɗi, ko ɓorde kolce joyi, ma en jangoya yeeso. Kolce joyi ko ɗon fuɗɗoto. Siko kolce nayi marɗa, ko jawdi non. Kono zakka waɗɗaki mum. Ka nayi ko kolce 30 fuɗɗoto. Si a mari kolce 29, pelleti ko jawdi non. Kono zakka waɗɗaki. Ka dammi ko kolce 40 fuɗɗoto, ɗon woni nisabu on. Si ko kolce 39 marɗa dammol, zakka waɗɗaki ma. Maaro kon ma gabbe ɗen fof, ko wuskuure nden jowi. Si ko wuskuure nayi e feccere marɗa, zakka waɗɗaki ma. Wuskuure nden jowi ko kilo 750. Si a mari kilo 700 pet, haray zakka waɗɗaki ma. Ina ɗum ɗon le ko jawdi, kono ndi ɗo o wi jawdi, haray zakka waɗɗaki ɗum, illa an yatatawwa'a sahibuhu. Sina hara jom mum waɗu sadaka anni tu. A mari kolce 29. A anni ka ƴetti ɗon, ga'un ɗiɗi hum, ma tati hum, a wi awa haray, miskin ɓe ƴette ɗum ɗo. Haray ko sadaka. Kono na farilla. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sa maklaɗo ka o maaki, "Laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqatun." Laataaki e gaanin wuskuure nden jowi sadaqa, zakka. "Wa laysa fima duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqatun." Laataaki kadi e ko woni gaanin uqiyaaji jowi immorde e kaalisiiji ɗin, sadaqatun sadaqa. Uqiya, awaqi, awaqin ko jam'u uqiya. Wal uqiyatu alwahidatu 40 dirhaman. Uqiyaru gooturu ko dirhamuji 40. Ko ngelooba, ko ani ko wiyeten jawle ɗe zakka waɗɗaaki. Thalithan tammun ɗum, alfawakihu wal khudrawatu, ko ñaaman muuyeeje ɗen e piiji kecci ɗin, ko tettete ñaame, ewi mango, leemunne, banana, pomme, kum masra, e waytere on ɗiɗo fof, ɗum ko fawaki. Ɗum zakka waɗɗaaki e mum. Wal khudrawat, e piiji kecci ɗin woni koko asa, woni ko teɓa, wano concombre, wano carotte, wano pute, wano jaabere, wano bantara, wano ɗin ɗon fof, zakka waɗɗaaki e mum. Is tawde te, ɗum kadi ko jawdi ni, pomme de terre en. Kono noon si ɗuuɗi on tigi yeeyoyi, ko o yeeyi ko yoni, ko ittante zakka, mbuuɗi ɗin, ɗi woni hitaande e junngo makko, haray o ittane ɗi zakka. Ko sabu ko wonti mbuuɗi kon, na sabu ko wonno pomme de terre kon. O wi, "Is tawde lam yathbut tabitaali fi zakatiha," e ittugol zakka ɗum ɗo, anir rasuli, gaayi nelaaɗo on, shay'un, hay fus. Bayda annahu, o wi, si wona tun, bayda. Bayda annahu, si wona tun, ko haani anndugol kon, yustahabbu, no yiɗa, i'ta'u shay'in minha, okkugol huunde e ɗum ɗon sadaka. Anndi yo tun okka. Amari kolce 29 nayi. Moodi, tu gokkun wonde waɗa sadaka. Iɗa jogi, a heɓi ka ngesa maɗa kilo 700. Timmal nisabu, kono ittu ɗon seeɗa waɗa sadaka. No yiɗa. Sabu on ɗum li umumi qawlihi ta'ala, sabu hunnugol konngol Allah to ɗon ka o wi, "Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard." Okkitire, waɗe sadaka, e ko laaɓuɗi ɗi faggiti ɗon ɗin, e ko min yaltinano ka leydi ko. Rabi'an, nayaɓun ɗum e jawle ɗe tawata zakka waɗɗaaki ɗe. Huliyun nisa'i, cuɗaari sonnaaɓe ɓen. Ko sonnaaɓe ɓen parorta kon, ko tafa, kanŋe e kaalis. Chaîne ji maɓɓe ɗen, chaîne ji maɓɓe ɗin, jawe maɓɓe ɗen, kurundaaje ɗen, koɗi noppi ɗin. O wi, "Idha lam yuqsadu bihi ghayru zinati," si tawi faandoraaka e ɗum ɗon si wona cuɗaari pet. Haray ɗo karama ko ɓen no yeddondiri. O wi, "Fa in qusida bihi ma'a zinati al iddikharu li waqti al hajati," si tawi faandama wondude e cuɗorgol ɗum, kono faandorama kadi marugol ɗum ha waqtu haaju muɗum, mana ha prix mum satta yeeyita, fa innahu, haray ko haani andugo kon, tajibu fihi zakatu, haray zakka no waɗɗi e muɗum, lima shabaha min ma'na al iddikhari, sabu ko nandi kon e ma'na marugol. Ɗo cuɗaari sonnaaɓe ɓen, ko tafa kanŋe ma kaalis, no fotta wonde zakka no waɗɗo si tawi ko ɗi alhaaliji ɗo. Si tawi sonnaajo on ɗum tafaama, tawi no harmani sonnaaje on ka o ɓornora ɗum, on noone ɗum. Ɗum wo si tawi tafiraama waɗaama mbaadi ko mari wonki. Tafaama waɗaama koɗi no peera kono ko puccu. Maa ko kullum. Ko ɓeeto kon wano baɓɓati ma ɗuma. Ɗum ɗo no harmi o ɓornagol. So o tafi ɗum, haɗe ɗe hatta wadde. O tafi ɗum, o ɓornike, zakka no waɗɗi. Ɗon goo. Ɗiɗi, cuɗaari ndin tawa ko mo ndi harmani e jeyndi. No ɓornaade, wano gorko. Ɓornagol e chaîneji, e jawe, e ɗuma no harmani gorko. Si gorko tafi ɗum, o ɓornike, ɗo no fottana zakka, no waɗɗimo, parce que wona ko hanno wadde o waɗi. Idan yu'aqabu ala naqidi qasdihi. Tati on, si on tigi o tafi ɗum ha o gayni, o inni ko mi maran ɗum ɗo, awa no gasa 2026, mi jomboyay sonnajo, on tumati hara ko ɗum ɗo mi parirtamo. A tafi ɗum a mari, ha tuma haaju yanoy non, on tumati duncitore, on tumati ɗi duuɓi ɗo, on ɗo e duncitorere ɗi ɗo, a yoɓay si tawi no timmi nisab. En faami ɗum? Jowi on, si on tigi tafi ɗum fii ko o luwinira. No ara jooni, woɓɓe, ka Arabuɓe, woɓɓe ko ɗum woni ɗaɓɓirde jawdi. Ɓe tafay ɗum ani jawe, ara no ɗuuɗi, ɓorde ɗo haa ga. Awa e chaîneji hara no fotaniide heɓere nden, no janɗi, no laɓa, no ɗumanni ha. E kono noppi no moƴƴina fii njomba. O tawata neɗɗo, naa mo kala wawata heɓude ɗum ɗon, ko warana njomba mum ñande peera on. Jooni noon, ɓay neɗɗo ko yiɗi ɗum ma bagol, awa o yaha o luwoya ɗum, wano luwirten ni tantiji, luwiren chaise je, luwiren piije hadden, waɗen ka, ani tapis rouge ka njomba sora e tanti hoy laba koy no para no ñomo ñamanna. Ɓe ƴetta ɗum kadi ɓe ɓorna njomba. Ye! Allahu akbar. Sikke hara, awa ɗum ɗon lutte anda ka ɓe weddoyi kamɓe tun wo ko, ittu ɗum waddoyde ta ɗum man, ɗum ko luwa ɗum to natta. Ɗum ɗon kadi si on tigi ko tafiri ɗum ɗon ko fii ko o luwinira, woni ko ɗaɓɓir ɗum mbuuɗi jooni. Ɗum ɗon kadi no fottana zakka no waɗɗi e muɗum. Ɗiɗo ka cuɗaari zakka no waɗɗo e mum. Heddi ko a tafanoyi jooni ɓeyngu ma, ɓeyngu ma no ɓornaade, mo cuɗorde. Fewndo ɗon, hitaande be hitaande, on ittanay ɗum zakka, ma ko jiwum ma, ko yi kum ɓornaade fewndo ɗon le. Na mara ɗum ha hewtoya nden. Ɗo konnguɗi ɗiɗi no ɗo. Jumhur on, karama ko ɓen fayda e nder 199 no wi'i zakka waɗɗaaki. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad fi riwaya. Ɓeɗo fof no yaari wonde zakka waɗɗaaki e muɗum. Ɓe eɓɓindiri ɗum ɗon e piiji duncitorteɗi luttuɗi ɗin, conci ma ɗin, ko ɗi satti prix wo, woni ko ɗi Bamako, woni ko ɗi Conakry, woni ko ɗi Europe. Ko ɗi satti prix o, zakka waɗɗaaki. Piiji ɗin ka nder suudu, wano armoire ji e danɗe e ɗum ɗo e moquette ji, no wawi ɗum si piitindirama hara ko million ji. Fauteuil ji e ɗuma, ɗum ɗon fof ko dunkitorte kon, zakka waɗɗaaki. Otoje ma ɗe ko sodirɗa ɗe ko fii ko dogina, waɗɗoɗa dogina. Hay si ko ɗe jowi, ɗe jeego. Hay si ko umerje, hay si ko honɗum ndeje, hein? Ko ɗe satti prix o, zakka waɗɗaaki. E tawti noon pucci ma ɗin, e yette sooɓe ma ɓen, e ɗum ɗo fof ko tawata ko duncitorte, foppu no fottana wonde haray zakka waɗɗaaki. Ɓeyni ɗum ɗo kadi, ndi cuɗaari ɗo kadi koko duncitore. Hara ko haqqille tun hutorteno fi andugol ñawoore, ɗum ɗo harano ko kañum. Kono probléme no woodi. Hadisaji ari, Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam o yi'i, Nene men Aisha no jogii jawe. O wi, Nelaɗo maaki, "Ɗe jawe ɗo noon, ko honno ɗe ɗo woniri fii muɗum Aisha?" O wi, "Ko mi tafiri ɗe, mi moƴƴini ɗe, ko fii ko mi parorani an." Fii a welto. Tawi, ano maaki, kono eɗe itta zakka majje on? O wi, o woye. O wi, "Aɗum no gaynanima ko naade yiite." Ɗo, halas. Nelaɗo yii kadi goɗɗo no ardi e jiwoye muɗum, tawi jiwoye koye no jogii jawe. Laaɗo landi mo, "Ene hiɗon itta zakka ɗe jawe ɗo?" O inni o woye. O inni, "Hiɗon yiɗi Allah waɗna on jawe yiite?" Ɓe inni o woye. O ittiri kisan o bugi. Ɗum ɗo ko nasun fi mahalli nisa. Si na ɗiɗo hadisaji arde nun, harayno ko wiyanoɗa ko wonde zakka waɗɗaki, haray ko non woni. Kono ɗiɗo wela yawtude dey. Ka takhriju majji, woɓɓe no wi ɗi ɓeyan, woɓɓe no yuwi ɗi jumhuren, kono hiɗi selli koy. Hiɗi selli, ulamaul hadith no sellini ɗi. Dan haray ko ɓuri sellude kon si tawi, huli cuɗaari ndin, tawi timmi nisab, nisab mum yo taw haran timmi gram 85. No timmi. Haray no waɗɗi yonti ittan ɗum zakka. Jon no wawi zakka o ñaamira ɗum seeɗa seeɗa ha taw hande kadi ko lutti kon, haati ko garam 120 non, kono ko lutti kon hande kadi yona. Ɓay joni, si a tafani joni ɓeygu ma, garam 100. Koɗi noppi ɗin e chaîne on e jawe ɗen, ko e hurundande fof si piitindirama yona e garam 100. Tayib. So jokke ɗum hitande, inney yo ittu ɗon 2,5%. Joni konti ɗon, o itti ɗon garam 2 e feccere. E nder on garam 100. Joni wona ɗon wona ittede. Ko ndarete joni garam 2 e feccere, ko mbuɗi jel ɗum hawrata. Calculé ɗum e mbuɗi itta. Ko artoyto, joni fi kala, kanŋe ko jogi ɗon kon, ko garam 100 on ha joni ɗum itaki. Kono ɓay qima garam 2 e feccere ittanoma, joni ko kontata joni, ko jogi ko garam 90 e garam 97 e feccere. 97 e feccere. Ɗon kadi itto garam 2 e feccere. Konti mum. A hitande artoyore nden, joni konti garam 5 iwi. Lutti garam 95. Ɗon kadi itta garam 2 e feccere. Joni konti garam 7 e feccere iwi. Kono yaroya joni ha tawa luttande kadi garam 85. Si aroy 84, alhamdulillah, en fowtike joni. Hara ittugo zakka la. Idan ko be timma nisab. Ɗon no woniri wo, no woniri, hande kadi hara e zakka no waɗɗi. Ɓay, si tawi ko parore, e wi, jumhur no wi zakka waɗɗaki, kono wiɗen ko ɓuri lollude kon, ko ɓuri sellude kon, zakka no waɗɗi. Si tawi kanko ɗiɗa mbadiji, ɗum ɗon si tawi tun no timmi nisab, hara zakka no waɗɗi. Si on tigi tafu ha o gayni o enni yo mi mar ɗum ɗo ha tuma mi jomboyi. Konko mara ɗon, fewndo ɗon, ɗum ittante zakka, kono ko sino timmi gram 85. Si tawi no tafira non, tafana ɗon no ɓornade, kono none tafori ndi sharia jaɓano yo tafire non. Ɗum ko si tafirama mbaadi ko mari wonki. Ma ko, hay si forme on fof na ko mari wonki, kono ko mari wonki no waɗa toon goɗɗum go ko mari wonki. E mana joni ino e tarbere nden, no, kono waɗa gokku tun ni toon, waɗa toon puccum. E forme muɗum, ma neɗɗo, ma bollu, ma pallarku, ma dombu, ma ko watte on non. Ɗon ɗo kadi haray zakka waɗɗoto e muɗum. Si tawi ko mo harmi gollitirgol, woni e gollitirde, ɗum ko gorko. Ɗon kadi haray zakka no fawi e muɗum. Hein? Wiɗen si tawi kadi, honno wiyete, mbaadi, yo, si tawi ko fi location, ɗum kadi zakka no waɗɗi e muɗum. Tayib. O wi, jowaɓum ɗum e jawle ɗe tawata zakka waɗɗaki e mum ɗen, al jawahirul karimatu ka zumurrudi wal yaquti wal lu'lu'i wa sa'iri al jawahir. O wi al jawahiru, jawle moƴƴuɗe labaɗe, jawhar koko laba ha feƴƴiti, wano jaman. Himo linti ɗo, jawahirul karima, o wi ka zumurrudi. Kono wodi ko wiyete az-zumurrud wal yaqut e lu'lu'u. Ɗiɗo wona kanŋe, kono ko piiji tafeteɗi ma, ko jawle jogiiɗe valeur. Kono na kanŋe, na kaalis. O wi kanko ɗe ɗo, haray zakka waɗɗaaki, wa sa'iril jawahir, jawharuuji ɗin fof, illa an takun li tijarati, sina hara ɗum wonu hara ko fii njulayaagal, fala zakata fi qimati, fala zakata fi qimatiha. Fatajibu zakatu fi qimatiha ka urudi tijarati. Ɗum woni ko selli ko. A, non, ko non woniri ne? Mumtaz. Min ko fala zakata fi qimatiha. Ko khata. Fatajibu zakatu fi qimatiha ka urudi tijarati. Joni, mo hocci, joni, jogi jaman. Hocca jamarre, tawa nde yeeye ɗo 1 milliard. O mara nde ɗo. O inna ɗo, o maray tun, ko o ndaara. E ngol konngol ɗo, kanko no yaari non, ko zakka waɗɗaaki nde. Mo soodoyi jaman, tawa ko yo yeeyutu. Sooda ɗe o adda, fii yeeyitugol heɓa tono. E sabu yo soodirande ɗo 500 millions, fii yo yeeyitindu 600 millions. Ɗo zakka no waɗɗi, si tawi hitaande zakka nden, dewte zakka nden fewritiki, tawi ko mo jogii ɗen jamanje, o validay ɗe, o ndaara e valeur ko ɗe yeeyte kon, ko ɓuri fande ko ɗe yeeyte kon, o itta ɗum zakka, ka qiima. Wano marchandise luttuɗi ɗin non. O wi kono kanko, masalan, on tigi asoy, o yaltini nde, o ɗumanni ko naande mo o soodu fii yeeyitugol. Kanko o wi ɗiɗo piiji fof haray zakka fawaaki. Kono ɗiɗo fof ko ɓuri selde ko zakka no fawi. Ko ɗon Imam Ahmad kañum yaari e muɗum e woɓɓe goo, e piiji ɗi Allah waɗi ka nder leydi ɗin. Tawa no jogii valeur. Kono kon yimɓe no konti ko jawle. Hay janɗe ɗen. E honno wiyete, sila on, e baafata on, e ɗuma, e kayne ɗen, e pétrole on, e gaz on, ɗum ɗo fof zakka no waɗi. A asi a yaltini, a ittanay ɗum zakka. Ka yaltinɗa ɗon, ɗon e ɗon calculta, ittana ɗum zakka. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude konngol kalama mum. Kono kanko ko ni o yaari ko mazhab Imam Malik on, ko ɗon o basori ɗo, ko noon ka mazhab, ko ɗum ɗon ɓuri sellude ka mazhab Imam Malik, wonde ɗum ɗo ko kanŋe kaalis tun ittante e matière ji ɗi fof waɗa ɗi jawle ɗen, ko kanŋe e kaalis on tun ittante zakka. Kono wiɗen na ɗum ɗon ɓuri sellude. Jeegaɓum ɗum e jawle ɗe ittantake zakka ɗe. Al urudu allati lil qunyati aw lil qinya, la lit tijara, kal farasi wa nahwiha, wa kadha ad-duru wal masani'u was sayyaratu, fatajibu, fala tajibu. Ay min ɗo, fatajibu zakata fiha. Andi ko woni ɗo ɗa kon adda ɗo. Ko fala zakata fiha. Ko o fala zakata dow ga ko on arayno ɗo, o ɗo yaha ɗo ga. Fala zakata fiha. Aw fala tajibu zakatu fiha. Id lam yarid ani shari'i zakatuha. Kala marchandise, ma piiji ɗi tawata ko alɗinor ɗum, ko huutor ɗum tun, ko duncitor ɗum. Faandaka soodugol fi yeeyitugol. A yahi a soodoyi téléphone ji. Kono koko huutora an e ɓeygure ma nde. Zakka waɗɗaaki. Otooje ɗen, conci ɗin, armoire ji ɗin, danɗe ɗen, ɗin ɗon fof, ɗum ɗo piiji duncitorɗi ɗin, usine on, a moƴƴini usine. A moƴƴiniri mo ɗo wiye milliard 20. Zakka waɗɗaaki e makko, ko si o yaltini goɗɗum ko produit kon, ko ɗum ɗon zakka waɗɗoto e muɗum. Ka woni hitaande wo, ndaara mbuuɗi espèce ko yalti kon, e marchandise ko moƴƴina ko fewndo ɗon, produit ko produisa kon fewndo ɗon, valida ɗum ɗon, itta ɗum zakka. A soodi otooje ɗo, ko ɗe gollitirteeɗe. Yaa e soode jooni camion je ɗo, camion ji 10. Camion wal bee no jaran ma ɗo 500 millions. Ɗum ko jawdi buy. Kono zakka na e qiima majje on woni. Si ɗe gollude, ko ɗe woni e addude kon, si ɗum no tawtindirde, a mari ɗum timmi hitaande, tawi no yoni nisaabu, ittana ɗum zakka. Si tawi ko ɗe addi wo kadi ɗa ñaamude, ɗum kadi aɗa zakka ala, fawaaki ma. Galleeji a mahi, galleeji. Ko mahirɗaa ɗi ko fii ko luyna. Tama si tawi ko ka hoɗa, ɗum kan haala alaa ton. Zakka alaa few. Ko galle ɗen ɗuuɗi o, ko étage on toowi o. Kono si tawi a mahu galle ɗen, waɗa place ji fii location. Ɗo wona e galle ɗen, zakka on waɗɗi, kono location on si tawi ɗum no ara tawtodira e juuɗe ma, yoni ko ittante e nisab, timmi hitaande e juuɗe ma, a ittanay ɗum zakka. Woɓɓe wi hay si timmaali hitaande, ɗum ɗon no konti, wa ko remete kon, ma ko tettete kon, ka ari o, ɓeer ko ari kon, si tawi no yoni nisaabu ko ya ittan ɗum kisan. Tayib. Ɗo en gayni ɗe ɗo jawle nooneji jeego, ko jawle kono zakka waɗɗaaki e majje. Almadda athalitha, matière tammo on, fi bayani shuruti ansibati almuzakkayati wal magadiri alwajibati fiha. Shartiji, ani ɓangingol shartiji nisabuji jawle itteɗe zakka ɗen. Shart, ani ansiba jam'u nasib, ma nisab. Jawle itteteɗe zakka ɗen, e jawdi be ko fewndo honde ndi hewtata wi'e nisabu mayri timmi, ani ndi fewndike ittanede zakka. Wal magadirul wajibati fiha, e ko hon jelu ittete, ani andugol ko si jawdi ndi hewti wona honto si zakka waɗɗo ndi. Ihi, ndi hewti ɗon, ko jelu ittete. Ko ɗum ngal dambugal ɗo yetto en. Alif on, an naqdani wa ma fi ma'nahuma. E dinar on e dirham on, e ko woni e ma'na majji kanji ɗiɗi. Aranun ɗum adh-dhahabu, kanŋe on. Wa shurutu zakatihi, sharti fi yo zakka waɗɗo e ɗum, an yahula alayhi al-hawlu, ko nde hitande yahata ha timmita e mum. Wa an yablugha nisaban, tawa kan no timmi nisabu on, ɗum ko wa nisabuhu 20 dinaran, ɗum ko heɓugol dinaruji 20, ɗum ko gram 85. Ɗum ɗo hara hewti ɗon. Fi yo zakka waɗɗo e kanŋe, ko be hitande timmita e hoore mum mbi on tigi jeyi kanŋe ɗen. Ko be tawa kanŋe ɗen no yoni nisab, nisab muɗum ko dinaruji 20. Wal wajibu fihi, si tawi non timmi dinaruji 20, ko honɗum waɗɗi ittegol ɗon, ko jelu ittete ɗon, o wi rubu'ul ushri, ko nayaɓal sappaɓal, nayaɓal sappaɓel. Ko ya kontu 10, gootum sappa ɓum kum feccita kum pecce nayi, itta ɗon peccu gootum. Mana mum 20 on, dinar 20 ko jelu ittete? Hein? Ko ɗiɗi e feccere ka? Dinar ɗiɗi e feccere. No, 2,5%. Ɓe mana joni dinaruji 10 ɗin, itta dinaru goto. Feccama pecce nayi, itta ɗon peccum. Mana muɗum dinaruji 20 ɗin ko feccere dinaru ittete. Dinaru 20 ko feccere dinaru ittete. Dinaru 200 itte jelu, dinaru 5. Dinar e 100 on ko dinar ɗiɗi e feccere, ɓay ko 2,5%. Faami ɗum ka? Mana joni dinaru 100, sappaɓal mum ko jelu. Hein? Dinaru 10. Dinaru 10, si feccama pecce nayi, ko jelu yaltata? Hein? Dinaru ɗiɗi e feccere. Mana mo andi dinaru 100 fof ko dinar ɗiɗi e feccere yalta, ko ɗum woni 2,5%. Ko ɗum waɗi joni fiya andu e mbuuɗi men ɗin fewndo ɗo, ko jelu e si a heɓi mbuɗɗin ko jelu ɗi ittante zakka, andi buya ina 1 million kala 25 000. Tayib, no nani goy. Kono si luttoyno joni wano 150 000. Hara ɗin kadi ko jelu ittante. Joni a jogi 1 150 000, ko jelu ittata? Ɓen ma 1 million ko 25 000, 25 000. Tayib, luttuɗi ɗa non. Ka ɗin kan ittantaki, ɗi ittante. Joni fiya andu hara a sanjaki few. Fi mbuɗi sa heɓi ko honno ittiranta ɗi zakka, montant on fof divisé par 40. Ko yaltoy ɗon kon, ko ɗum ɗon ɗi ittante. Ƴettu, inna jooni 195 856 333 francs. Divisé par 40. Ko yalti ɗon kon, ko ɗum ɗi ittante. Ɗum woni 2,5. So tawi a waawi mathématique, annda montant on inna ɗon 2,5%. Tappa ɗon ko yalti, on pourcentage yaltoto ɗon, hara ko ɗum o ittante. Ko ɗum wiyete rubul ushri. Nayaɓal, sappaɓel. Kamɓe hari anndugol ɗum on pourcentage, hari lawno ɗum anndaaka. Ɗum waɗi ɓe inni ko nayaɓal sappaɓel. Sappaɓel ngel, yani konta jeenayi, sappaɓun kun ƴetta kun feccita kun pecce nayi. Itta ɗo noon gootum. Kono ɗum ndaarama tawama ko ɗum woni 2,5%. 2,5%, maanaam mum ko montant on divisé par 40. O wi ɗo, "Fa fi kulli 20 dinaran nisfu dinar." Ay, no e kala dinaruji 20, feccere dinar. "Wa ma zada fa bi hisabihi qalla aw kasura." Ko ɓeydi ɗon kon, ko ni limirten. Maana muɗum joni, dinaruji 30, ko jelu ittante. 20 on en ittani ɗum feccere dinar. 10 fawtiɗi ɗin ɗon, rubul ushri muɗum, ko rubul ushri. Yani koye dinaru goto ƴettete fecce pecce nayi. Yani ko un quart, ko feccere dinar e un quart dinar. Ko noon kontirte. Almuhim joni ko 30 dinar divisé par 40. Ko zéro virgule combien? Are ɗo. Zéro virgule, mi sikki ko 75. 0,75. 30 divisé par 40. Way ko 0,75. Wa halumma jarra, ko wano noon. Mana yona gram, ko ittete ko. Taban Abu Hanifa no inni kañum si tawi ko ɓeydi ɗon ko yonali qima 10 darahim, haray ittantake. Kono ko selli kon, ko ɓeydi ɗon ko fanɗi o ko fanɗi. Ko ɓe ɗum kadi calculé. Ɗimmum ɗum al-fidda, kaalisi on. Wa shurutuha, sharti zakka waɗɗagol e kaalis, woni ko tafaaɗo waɗa mbuuɗi, woni ko tafaaɗo noone no tafira, woni tafaaka. Al-hawlu ko hitaande timmugol e juuɗe on tigi gila, o heɓi. Wa bulugu nisabi ka dhahab. E timmugol nisaabu on wano kanŋe on non. Wa nisaabu ha, oɗo nisaabu kaalisi on, khamsu awaqin ko uqiyaaji jowi. Wa hiya ɗum ko 200 dirhami, woni dirhamuuji 200, ɓay uqiyaaru gooto kala ko dirhamuuji 40. Wal wajibu fiha rubul ushri. Ko waɗɗi kon e ɗum ɗon kadi ko nayaɓal sappaɓel, ka dhahabi wano kanŋe non. Fa fi 200 dirhami khamsatu darahim. E dirhamuuji 200 ko ittete ɗon, ko dirhamuuji jowi. 200 divisé par 40, ko yaltata ko 5 ka. Wa ma zada fa bi hisabi, ko ɓeyde ɗon kadi ko non calculirte. Tati on, man malaka qistan min dhahabin lam yablughu nisaba, mo heɓi geɓal e kanŋe tawa timmata nisab, wa akhara min al-fiddati lam yablughu nisaba, o heɓi kadi geɓal goo e kaalis, kono tawa ɗum kadi timmata, kañum tun timmata nisab, o wi jama'ahuma ma'an, o moɓinira ɗi kanji ɗiɗi, fa idha balagha nisaban, si ɗi timmi nisab, zakkahuma ma'an, o itta ɗi kanji ɗiɗi non zakka, kullun bi hisabihi, gooto kala e limore mum. On to jogi dinaruji 10, ko feccere. Ɓay ko 20 wi'ano, woni nisab o. Mo jogi dinaruji 10. Himo jogi dirhamuji 100, ɗon kadi ko feccere. Kanko ɗo, ka madhab Imam Malik, sikki Imam Shafi'i ne jogi ngol konngol kadi, haray zakka no waɗɗimo. Ɗi hawtete. Jooni non, o ittana kaŋŋe on ka kaŋŋe, kaalisi on ka kaalisi. Jooni dinaruuji 10 ɗin, o ittana ɗum un quart dirham. E ko nayaɓal sappaɓel. Dirhamuuji 100 ɗin, o ittana ɗi dirhamuuji 2 e feccere. Ɓay jooni, dirhamuuji 100 ɗin, sappaɓal mum ko dirhamuuji 10 ka. Dirhamuuji 10 si feccaama pecce nayi, ko jele yaltata? Ko ɗiɗi e feccere. Ɗiɗi e feccere. Ɗum noon o itta ɗum noon ka kaalis. Ka kaŋŋe, o inna e 10 divisé par 40. 10 divisé par 40 ko 0,25. O itta 0,25 gramme. O ittana ɗum ɗon kaalisiiji ɗi. Tawi no sella ka o valida, o ndaara valeur on. O inna jooni, o dirhamu 100. Masalan, jooni o inna, o dinar 10 ɗo, ko cewɗirtee kon, ko dirhamuuji 100. Puisque ko cewɗi anndaaɗi ɗin, si variyaali, dinaaru gooto ko cewɗirtee ko dirhamuuji 10. Jooni yo o kontu jooni ɗi dinaaruuji 10 ɗo, ko konti kadi dirhamuuji 100. Jooni woni dirhamu 100, dirhamu 100, dirhamu 200. O ittana ɗi fof majji ka dirhamuuji, dirhamu 5. Dirhamu 2 e feccere fii dirhamuuji 100 ɗin. Dirhamu 2 e feccere qiima dinaaruuji 10 ɗin. No sellira noon. Soit o itta ka be feere, ma o ittana ɗi kanji ɗon qiimaaji ɗi. No wayi, jooni innen ko 40 millions, ko ɗon fuɗɗotoo wonde nisaab. Hiɗa jogii 20 millions franc guinéen. Hiɗa jogii 2300 dollars. Ma ƴetta jooni fewndo ko tawata 100 dollars hannde ko 1 million. Inna ya jogii 2000 dollars. Si a piitindiri ɗi ɗo, yoni 40 millions. Maanaa yoni nisaab. Ɗo no waɗɗi ma. Soit itta franc Guinée on, zakka mum on e franc Guinée. Dollar ji ɗin itta zakka majji on e dollar. Jooni, waɗira ni, inna inna jooni, 20 millions divisé par 40, 500 000. Itta 500 000 on jonna miskin ɓen kisan. Inna jooni o 2000, hein, divisé par 40, 50. 50 dollars. Itta 50 dollars jonna miskin ɓe ɓen. Sa faala, wat konti, jooni kontu 2000 dollars on, kontamo ko 20 millions. Ɓay ko ɗum tawi fewndo ko ɗum prix on fewndi. Jooni konta ko 40 millions marɗa, divisé par 40, haray ko jeru fawi ma? 1 million. Jonna miskinɓe ɓen. Ko ɓuran ma o, ma sa faala, watta ɗiɗa jooni, konti 2000 dollars, jooni a jogi 4000 dollars. Calcula 4000 dollars, ko 1000 dollars, ƴetta ɗum jonna miskinɓe ɓen. Ko ɓuran ma o, sa faala itta ka be, hein? 100 dollars, afo. Eh? In 100 dollars kan, yo. Ƴetta so ɓen piyay lan ɗo. Jooni si ɓen ni ɓin 4000 dollars ko 1000 dollars. 100 dollars. Na, mumtaz. Kono ɗo, zahiriyankoɓe ɓe tawtamo ɗo, mi sikki, mi tanƴini Cheikh Al Albani, Ibn Uthaymin, ɓe tawti zahiriyankoɓe ɓe inni o, ɓe inni kanŋe on, ko feere. Si ɗi marɗa ɗin ka kanŋe, timma nisab. Ko marɗa kon ka kaalis, timma nisabu. Si ɗi piitindirama hara no yoni nisabu, a piitindirta hara e zakka waɗɗaki mo. I, kamɓe ko noon ɓe yaari. Fay misal ngal no ɓattondiri, si a jogii 20 millions franc guinéen, ya jogii 2000 dollar, kamɓe no faamirteno kon ɗon, si ko ɗo goy no waɗɗi, kono fii to no ɓattora, ɓenni kamɓe ɗon haray zakka waɗɗaaki mo. Puisque 20 millions on tun timmaali nisab, 2000 dollars on timmaali nisab, be dollar on tun wona timmana hoore muɗum 4000, tawa hewti nisab, farangine on kadi timmana hoore muɗum. Ɓe yiɗi hiɓɓindirtaake, puisque zahab e fidda wonaa ɗi noone gooto, wonaa ɗi neene gooto. Ɓe wi kamɓe ɗum no wayi wa hakkunde gelooɗi ɗin e na'i ɗin. Tawde gelooɗi piitindirtaake e na'i, na'i piitindirtaake e dammi. Ɓe wi ko noon kadi ɗum ɗo ko jawle ɗiɗi feereeje, kum bee ko kontante feere, si timmanoyi hoore mum ton, awa. Si timmaali, zakka ittataake. Kono, jumhuuru en wi'i zakka no waɗɗi, ko fii honɗum? Kanji fof ko coggeeli, kanji ɗi fof ko, yani, ko ɗi fof ko ɗi, ko kanji ittete soode piiji ɗi. Yani, maqsuudu majji on ko gootu. No wayi wa konti dollar e franc guinéen. Ko goonga na mbuuɗi gooti. Kono ko dollar huutorte kon, ko ɗum franc guinéen huutorte ka. A waɗa kadi ka, dinar on e dirham on, ɗum ɗon ko huunde wootere. Tayyib. O wi ɗo, lima ruwiya, sabu ko filla kon, anna nabi sallallahu alaihi wasallam damma dhahaba ila al-fiddati wal fiddata ila adh-dhahabi wa akhraja zakata anhuma. He, o hadisi ɗo. Sikka o hadisi no selli. O wi sabu wo Nelaaɗo pi hiɓɓindiri kaŋŋe, o wattidi e kaalisi on, o ƴetti kadi kaalisi nokku goo, o wattidi e kaŋŋe, o ittani ɗi zakka kanji ɗi ɗino. Ɗum ɗo no tindini wonde hari kum be timmaano feere, ɗo tindinaagoy. No waawi jooni o ittu, o hiɓɓindir 20 dinaran ma'a 200 dirham. O hiɓɓindiri ɗo itti, no sella. Yoni a mari 20 dinar, no yoni nisab. A mari 200 dirhami, no yoni nisab. Joni hiɓɓindiraaɗi, ittanaaɗi kanji ɗiɗi ɗon, e ɗin ɗon ittanaaɗi dirhamuji 10. Gasi, parce que 20 dinar on, 200 dirhami on, ko ittante ko dirhamuji jelu. Jelu. 200 dirhami ko jelu ittante? Naam? Jowi. Ko jowi. 20 dinar ka cewɗugol. Ko jelu cewɗirte, ko 200 dirhami. Idan o ittana ɗin ɗon kadi, joni konti qima majji on ɗon, dirhamuji jowi. No wayi hara ko non o gerduno. Ɗo no hato jini en andugol wonde dinaruji ɗin non hari timmani saabu, dirhamuji ɗin kadi timmani saabu, non o piitindiri ɗi, ɗi timmini saabu o ittani ɗi. Kono ka ma'ana on no jaɓi ni, hay si tawi hadisi on ɗo o sella. Ko ɗon ɗo woni madhab Imam Malik, kañum e Imam Shafi'i, Imam Malik e Abu Hanifa, tañin Imam Shafi'i men ko ɗum yaani. Mi fellita ɗon kon e madhab makko. O wi, "Kama annahu yujzi'u ikhraju ahadi naqdayni anil akhar." Voilà. Wano woni noon no yona yaltinangol gooto e ɗiɗo ɗiɗi yaltina fii kuma. No waawi, yani kaŋŋe on e kaalisi on, ɗi ittane ka kaalisi tun. No wirɗen ɗo ni, dinaruji 20 e dirhamuji 200 piitindiraaɗi itta ka dirhamuji. Ittana dinar on e dirham on fof dirham, e dinar. Ma ittana ɗi fof dinar. No sella. Wano wirɗen noon, no wawi hakkunde franc Guinée e dollar, no wawi ittane ɗi fof. Kanji ɗi noon ittane ka franc Guinée, ma ittane ka dollar. No yona. Faman wajaba alayhi dinarun jaza lahu ikhraju 10 darahim min al fidda. Si tawi dinar goto no fawima, no wawi ittangol ɗum ɗon cewɗi mum ɗin ka dirham. Cewɗi dinar goto ko dirhamuji 10, itta dirhamuji 10 jonna. Min al fiddati, wal aksu yasihhu kadhalika. Aksu o men, Sino fayma dirhamuji 10, sella ka itta dinar, lonto muɗum jonna. Kama anna al awraq al maliyata al yawma, wano woni non hande mbuɗi kaakiji ɗin hande, tuzakka zakata naqdaini, hiɗi ittire zakka no ɗiɗa kanŋe kalsi ittirte non. Wa huwa rubul ushri, ɗum le ko nayaɓal sappa ɓengel. Fi hin e fewndu ka tawata anna arsidata al awraqi lada al hukumati tatakawwanu min al dhahabi wal fiddati ma'an. E hoore maraɗi ɗin, anna arsidata al awraqi. Ko mara kon lonto ɗi kaaki ɗi jonna ɗen ɗo, ɗi wonnen e jindirde. Lada al hukumati, ka laamuji ɗin, ka ɓe mari ka banque centrale, tatakawwan ɗum ko woni toon min al dhahabi, ko kanŋe, wal fiddati e kaalisi ma'an. O addi ɗo qiyas. Joni ɗi mbuɗi ɗi kaaki ɗi jogi ɗen ɗo. Yo gandi ko honɗum ɗi, ko honɗum woni garanti majji, ko woni garanti majji ko kanŋe e kaalis. Ko ɗum wallina toon kiloji, kiloji ma tonuji, tonuji. Ko ɗum a naɓay ka Fonds Monétaire International, wallina garanti ma, acca ka banque ma ga, ɓe ara ɓe ndaara, banque centrale no jogi ɗo, e kiloji temeɗɗe ha sabakari ma, tonji ha sabakari kanŋe, tonji ha sabakari kaalis. Ene joni min waɗani kaydiji ko lontoto ɗum ɗo. O andi hari law ɓe winday ka biyewol awa. Jogiiɗo ngol biyewo on, si ari ka banki ton no faala hettude ngol biyewol ɗo, ko ngol présente kon e kanŋe on ma kaalisi on jonnemo. Hadi law ko Saudi ko ɗum ɓe windayno. Si jogiiɗo joni hin ɗo ko 100 riyal. Ɓe winday ley wonde awa mo addoyingol kaakol 100 riyal naɓi ka moɗon ino faala hettugol kanŋe ko ngol ɗo ko tigina kon fiingol, ko garantinangol kon yo hende kaydi wongol jonnon mo kanŋe on, siko garam goto, siko garam ɗiɗi, siko garam tati. Mana no woodi ko ɗi wallirana fi garanti muɗum, ko ɗum si ɗi woni mbuuɗi. O faala wiide ɗo noon joni, seede no waawi ittangol kanŋe on, ittana ɗum zakka mum on ka kaalis, ma ittana kaalisi on zakka mum ka kanŋe. Joni, iɗen ittude o farangine ɗo e jonna. O farangine ko garanti kanŋe wo kaalisi wo. Joni sen itti ɗon haray en ittan kanŋe e kaalis. Mana ɗum ɗa no ittane ɗum ɗa, ɗum ɗa kadi no ittane ɗum ɗa. Ko ɗum o faala wiide ɗo. Rabi an naya ɓum ɗum. Urur tijarati wa hiya imma mudaratan, imma mudaratan, aw mudaratun, aw muhtakaratun. Wa hiya imma mudaratun, aw muhtakaratun. Waɗi mudaratan, mi anda ko waɗiri mon o nasbu. Marchandise ji ɗin, fi njulayagal. Urudu tijarati, ko piiji weeɓitaaɗi fi njulayagal. Aray wonde tawa, wonde ko conci. Yiltoyo, wayloyo, wonta mbuuɗi. Waylitoyo, wonta paɗe. Waylitoyo, wonta maaro. Waylitoyo, wonta tool. Ko ɗum wiya urud, ard, puisque tabita. Weeɓitoto ɗum ɗo, yilto muta kadi arta goɗɗum go. Ma artoya marchandise goɗɗo go, kono na oya wonno ɗon. Hay si ko noon e gooto. A jogi ɗo bagiiji, a yeeyi ɗi, a watti mbuuɗi, a soodo e bagiiji go. Na ɗi e bagiiji wonnoɗi ɗon arti, ko sifa majji. Ko ɗum si wiya ard. Jooni noon ɗiɗo marchandise ji waɗira, soodiraɗi fi njulorgol, ngal njulayagal hiya imma mudaratun, ay imma an takuna mudaratan, gasa takunu on monta, kana e ismu makko on heddi ɗo khabaru makko on, no sellira ɗon haray wona mudaratan. Ɗi marchandise imma hara ko wona ɗe yiltindirede. Ɓe inna attajirul mudiru. Ko woni tajirul mudir, ko yahowo soodoya marchandise, ara, so hewti prix mo tawi ka marché on non, o yeyitira ɗum ɗon. O ɗon kadi o soodoya. Sifa njula men, men woni gerde ɗo. Aw muhtakaratan, tajirul muhtakir ko soodowo mara. Soodowo mara haa tuma prix towi o, soodoɓe jooni e hectare ji, hectare ji, lotisa mara ɗon fanka ɗon, duuɓi 5, 6, 7. Ɓe no, "Awa hannde so yahi Kuriya ka yeyon ɗon ɗon, hannde ɗon terrain hannde ko 20 millions." Ta noon an ko soodinoɗa ko yona ha 1 million. Ko wiyete attajirul muhtakir. Soodowo piiji ɗin, huwa attajiru alladhi yashtari as-sila yatarabbasu biha irtifa al-as'ar. Julaajo soodoyo piiji habbo haa tuma prix towi wono si yeeyita. Ko njulayagal ngal ko ɗiɗo, ko ɗum oɗa ma oɗa. O wi, "Fa in kanat mudaratan, qawwamaha bin nuqudi ra'sa kulli hawlin." Haray kanko yeeyowo on, si tawi o marchandise mo o soodoyi, ko sooda yeeyita, sooda yeeyita. Si ari ko tawi prix o yeeyita ɗum ɗon, nanngal mum kadi yaha. O waɗa hitaande be hitaande, ka hitaande nden timmiti ɗon, ko yo valide, yo waɗu valeur majji on, qawwamaha. Yo addu qiima majji on, ko ɗi yeeyitirte kon, bin nuqudi e mbuuɗi. Ra'sa kulli hawlin, hoore hitaande kala, fuɗɗoode hitaande kala. Si tawi ko fuɗɗi noon juloyaagal ko e janvier. Ka janvier hewti wo, marchandise mo mari on, hay si ko soodaɗo hanki. Yo valide, waɗu valeur on, o ndaara o tawa hannde ka boutique ɗo, ko woni ɗo ko 350 millions. O ittana ɗum e zakka. O itta ɗum 2,5%. Fa in balagat nisaban, si ɗum timmi nisab, o ittana ɗum zakka. Aw lam tablug, ma hara timmaali kañum, marchandise on qiima mum on timmaali nisab, lakin ladayhi nuqudun ukhra ghayruha, kono mo mari mbuuɗi goɗɗi goo, espèce, hara na e ɗin marchandise ɗon, na ko marchandise on valida kon, zakkaha, o ittana ɗi zakka on tumati, bi nisbati isnayni wa nisfil mi'a, embere ɗiɗi e feccere e nder temedere nden. Haray ko noon njulaajo, so yahi jooni, woni timmi hitaande bi o fuɗɗi njulayaagal. O calcula marchandise makko on, o tawa ko telen wano 30 millions. Jooni noon en wi ko 40 millions ko ɗon nisaabu on fuɗɗi. Marchandise on tun timminaali nisaabu, kono noon mo jogii mbuuɗi, mo jogii 20 millions. Yo calcul qiima 30 millions on, marchandise on, o wattida e 20 millions, on jooni ko 50 millions divisé par 40, o yaltina. Si marchandise on tun timmi, tawi o mara mbuuɗi goo few, o annda ko jelu waɗɗi mo. So o yeeyi no o heɓiri mbuuɗi o, o itta. Wona e marchandise on o ittata. Jooni marchandise on, o calculi mo, tawi marchandise on no yoni 50 millions. Kono mara mbuuɗo hay gooto, min annadu, ma indahu nadun. O mara mbuuɗi espèce. Tawi jooni ko yo ndaaru ɗon o kaftane, jooni o kaftane ɗo, o ɗo, o ɗa, o ɗa, o ɗa hawray. Mo ko mi duwa ittugol ɗo ko 1 025 000. Jooni ɗi ɗo conci ɗo, ɗi ɗo yona 1 025 000, jooni ɗo miskin ɓen. Ko yo habbo o yeeya. Si o heɓi no mbuuɗi, espèce, ka o heɓi beru 1 025 000 o jonna miskinɓe ɓen. Kontina noon yeeyugol ngol. Ko noon o ittirta zakka majji on. Wona ko on tigi soodirno kon o calculirta. Buy njulaaɓe on ko ɗum ɓe watta. Ko mbuuɗi ko ɓe soodirno kon, ina bon ko mi naɓorno ko 20 000 ɓale. Ko ɗum mi naɓorno Chine to, ko ɗum woni o marchandise ɗo la. No gasa on 20 000 ɓale mo naɓonoɗa, si tawi ko soodirɗa kon sa addi sa yeeyti ɗo, heɓoya 30 000 ɓale. A jooni on 10 000 ɓale ɗon hara e miskin ɓen ɓe ala haqqe ɗon. Ɓe jogi haqqe. Tono on kadi ittante zakka. Tono on a ittanimo zakka o si a calculiri no yeeyitirta non. Ko ya wi ko boni boni o ka yeeyitugol ɗum ɗo, si mi yeeyti ɗum ɗo fop, mi, ko ha sabakari hawrata. Ma kun ɗo, kun ɗo ko 5000, ko boni boni o. Ɗum ɗo ko 3 millions, ko boni boni o. Ɗum ɗo ko 50 000, ko boni boni o. Calculira non. Ko yeeyitirta kon. Ko non on tigi ɗumana. Jooni non, sharia on no wiima ndaaru minimum. Minimum ko ɓuri fande ko yeeyitirta kon. Prix en gros. Hay so tawi détail on jooni, si ko détail no yeeyre 100 000. Si ko en gros on, 85 000. Calcule 85 000, problème ala. Ɗo jaɓana ɗum. Kono masalan ko soodirnoɗa kon ko 60 000. Jooni no yeeyitire 80 000, inna jooni an ko soodirnoɗa kon, on ɗa e calculirde. Jaɓitaake non. Andi ɗo, Si tawi ko tono wonɗa yeeyirde, e miskinɓe ɓen heɓi tono. Si tawi ko perte wonɗa yeeyirde, ko an heɓi tono. Ɓay no gasa jooni yeeyira 100 000, wona avarie, tawa ko yeeyitirta ko 60 000. Sa innama ɗon ya calculir 100 000. E, ndaarale ɗo, ko 100 000 mi soodirno, kono fewno ɗo ɗum hay 50 000 fayda heɓata. On tigi yeeyay tun jooni fiyo iwɗo. A wi'ama ya calcule to ɗon, ɗon goy ɗon, a jaɓay ko yo yeeyitire ko, yo calcule ko wona yeeyitirede ko. Idan ko ɗum waɗi, ko wona yeeyitirede ko, ko fewndi ko, alhaali fewndi ɗon, kon ɗon yaarete. O wi ɗo, "Wa in kanat muhtakaratan," si tawi noon o marchandise ko mara ɗum, ko sooda ɗum, habba haa tuma prix to e wosi yeeyite. O wi, "Zakkaha," o ittanay ɗum ɗon zakka, "yawma bay'iha," ñande ɗum yeeya, "li sanatin wahidatin," fi hitande wotere feƴƴude. "Walaw makathat awaman," hay si ɗum woni duuɓi, "indahu," ka makko ɗon, "yantadiru biha ghala al as'ari," himo habbori ɗum ɗon seerugol prix ji ɗin, towugol prix ji ɗin. Joni goɗɗo soodoyi ɗo hectare, kuriya to, sooda hectare o, masalan, wiyen o soodirimo 50 millions. O lotisimo. O habbimo ɗon duuɓi 5. Tawi ɗum joni woni 500 millions. O yeyitamo 500 millions. Joni bi o soodimo woni duuɓi 5 e juuɗe makko. Ko hitande wotere feƴƴunde ɗon o yeyitay tun ka o hendi o limi ɗon. Yo wat ɗon, yo sendu ɗon, on 500 millions divisé par 40, ko yalti ɗon kon o inna miskin ɓen ihi. Fi hitande wotere feƴƴunde. Si wonti kadi ɗon hitande e juuɗe makko kadi o ittana ɗi. Ha. Haray ko non o gerdata. Ɗum ɗo woni konngol Imam Malik, mi sikki ko ɗum woni konngol Imam Ahmadu kadi. Imamu Shafi'i wi nano, so soodoyi ɗi 50 millions, si woni hitande timmi, joni mo habbi ha tuma prix on toyi o. Si hitande timmi ko yaw o inna ene démarcheur ɓen, ene fewndo ɗo wano nde tumbere ɗo ko jelu nde yeyete ɓen, fewndo ɗo ɗum ko 500 millions. Ko haala toon wowlete. Calcule 100 millions divisé par 40, o ittana. Si woni ko artuɗo kadi wara, ene ko ono ɗo fewndo tumbere nden ɗo. Ɓen, ɗum fewndo ɗo ko telen 200 millions. Ɗon kadi o ittana. Mana kanko o wi hitande be hitande. On ti yaw waɗa e tagwim, o ittana. Ha ñande o yeeyoyo. Miskiɓe ɓen ko ngol ɗo, o mazhabu ɗo ɓurani ɗum. Kono, ɗum ɗo no satti. Mazhabu Imam Malik on ko ɗum ɓuri, ɗum ɓuri ɗumannade. Kan ara e darɗen ɗo nani, puisque ɗum jaka no juuti. Idan da'ana natawaqqafuna. Joni no waɗa noon en mande, anden ko honto ko dari ɗen ɗo, ko ka marchandise ji ɗin ko honno ittirte zakka. Si tawi ko sooda ɗon yeeyita ɗon, ka hitande timmiti bi on tigi fuɗɗi njulaade ɗon, ko yo valide ɗon, o ndaara valeur on, si tawi no timmi ko ittante zakka, o ittana ɗum zakka. Si tawi ko sooda mara, ko haa tuma on tigi yeeyitoy wo, hitande on tigi yeeyito, o ittana fi hitande wotere feƴƴunde. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, arsi kan kadi gollitirgo, o jaɓanen ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Adde. Adde si tawi ko seeɗa ɓuuɓi adde ɗo. Ya, so no wuli. Shukran. A mandi ne nani? Hmm? Naam? Tawi. Addi ɗum. Hmm? Hmm? Hmm. Ɓeɗo landi wano lekkol ji ɗin. Si tawi ko ɗi woni e nadde kon no ittane zakka. Ii, yon sa mahi ɗo lekkol. Fi ɗaɓɓir ɗum mbuɗi, yayi yoɓinde yimɓe ɓen. Wona maadi ndin, wona e validede. Joni a darniri lekkol on, 600 millions, joni calculé ɗum ɗon hitande be ittala. Kono si tawi kono naatde mbuuɗi, no tawtinirde e konngol goo wonde si ɗi tawtindiri timmi hitande e juuɗe ma, woni ko ɗin ɗon tun, woni ko kanji e goɗɗi goo, ɗi jeyɗa iwi heɓirɗa nokku goo, ko ya waɗi hitande nden ka ittata zakka ɗon, si timmi nden hitande ɗon ko heɓirɗa ka lekkol, ko heɓirɗa ɗa, piitindira, si tawi timmi nisabu, ittana zakka. Si tawi noon ko heɓiɗa o, no lewru si ari, nduya lewru nde no aroya, tawa ko heɓinoɗa ko ñamama lanni, ɗo zakka waɗɗaki mo. Kono si tawi no marede, tawtindira mare, si timmi nisab, ɗum a ittanay ɗum zakka. Ɗum ɗon, ka lekkolji e piiji luwaɗi ɗin, location ji ɗin fof ko noon ittirte zakka. Naam. Goɗɗo yeeyi leydi mum, fii ko yoɓira ñamaande. O yoɓi ñamaande nden mbuuɗi mum heddi. Ɗum heddiiɗi, tawi ɗi yoni ko ittane zakka. Ɗon o ittata zakka ko artoji wonta ɗon hitaande. Woɓɓe yeeyi leydi mum, fii ko yoɓira ñamaande. Ɓay ɓe yeeyi ko ɓe heɓi ko ɓe yoɓi ñamaande lutti, tawi luttuɗi ɗin no yoni ko ittane zakka. Ene ko ɗon e ɗon ɓe ittanta ɗin ɗon zakka, kawa ko si ɓe jokki ɗum ndi wonti hitaande. Yo. Ɗo ndaarete ko ndi leydi ko honno ɓe soodirno ndi. Si ko ɓe soodirno ndi ko ko ɓe yeeyita, tuma prix towi. Ñamaande ƴawloyke ɓe, ɓe yeeyitiri sabu nden ñamaande. Kono aslan ko ɓe soodirno leydi ndin ko naa ka ɓe hoɗa. Ko ɓe yeeyitoy tuma prix towi. Ɗo ɓe itti ñamaande nden, ɓe yoɓi haa ɓe gayni, ma ka lasili ɗo ɓe yoɓugo ñamaande nden tawo, si ɓe yeeyiti, ɓe ittay ɗon zakka fi hitaande wotere feƴƴunde. On tuma ɗon ɓe yoɓa ñamaande nden. Si luttuɗin kadi ko yoni ko ittane zakka, ɗi wonti ɗon hitaande, o yoɓa. A, ko ɓe soodirno tumber leydi ndin kaka o hoɗa. Wona fi ko yeeyite few. Kono alhaali nangoyimo, tawi wirtere waɗay. O yeeyitiri fi alhaali. Masalan, ko yoɓira ñamaande. O yeeyiti, o yoɓi ñamaande nden lutti, luttuɗin tawi no yoni ko ittane zakka, ɗo o ittata ɗon zakka ko si o mari haa hitaande nden timmitoyi, tawi ɗi ñaamaaka, o ittana ɗi zakka. Be maana ko soodirɗa leydi, a soodi leydi ndin, fii ko darna, naa fii ko yeeyita few. Ndi woni ɗon duuɓi, alhaali ƴaŋoyima, a yeeyiti, a ittanta zakka ɗon e ɗon. Ko si ɗi wonti hitaande e juuɗe ma, a ittana ɗi zakka. On yii fargo hakkunde mum o? Faami ɗum ka? Tawi. Ɗo woɓɓe ñaawata ka tribunal, goɗɗo jonnite e goonga, no waɗi ɗon ko ɓe hakkata mbuuɗi ɓe, ɓe mandal ko Dédommage. Dédommagement. O walli ɗum no daldi ƴettugol mbuuɗi. Ɓe lanndi ɗo jooni wonde si yimɓe ñaawidi ka tribunal, goɗɗo hetti goonga, ɓe faway oya ko dédommageata oya, ko yoɓitata mo, yani ɓe inna ko badalul banda, ko badalul ta'khir, ma badalul muhakama, badalu ɗum ɗo e ɗum ɗo. Est-ce que ɗum haray no sellani mo? O, ko sellanta mo e ɗum ɗon ko beru fereji ko o wanno ko. Jooni si tawi mi ñawlike ma ɗo jooni 50 millions, hewti ka haalduɗen yo mi yoɓe ɗon, miɗo mari ko mi yoɓira, mi yoɓaali ma. Mi jaɓaali ma yoɓude. Ɗum noon wona, wani mi sali tun. A naadi juuɗe e koyɗe, a jeeji, a addi jeejoɓe, jooni a naɓi lan ka tribunal. Tawi jooni ko ɓe ƴetta avocat. A ƴettiri avocat on 2 millions. A woni yahara dépense de ñande o, a yoɓay ɗo e saare, masala ñande o a yoɓay 50 000 yaha ara. En jindi ɗo ko yahata won laabi 10. Goonga tabitoyi, tawi a financi ɗon ko yahata wona 3 millions, masala. Ko yahata 3 millions. Ɗo, ɓay tun ko min sali, ko min defuma ɗum ɗo, ko min ƴawnuma, ko min cippinma, miɗo waawunole mi yoɓude, mi sali, ɗum ɗo rewta e hoore am. Ɗo dédommagegol ngol, si tawi ɓe fawnoyi e hoore an ɗo 3 millions, beru ko mi waɗi frais kon, beru ko waɗɗa frais kon afwan. Mi yoɓima ɗum ɗon, haray ɗum ɗon no daganima. Kono yo ɓe fawyan ɗum goɗɗum go e hoore ɗum ɗon, haray dagaki few. Ɗen andi noon yimɓe hento ɗum ɗon, haray ɓe welti ha, ɓe, non, non, o yoɓitila ha hunde, o yoɓitila ha hunde kaari. La, daga ko haqqe, haqqul lil ghayr. Dagata ko haray. Ko lamɗo yawtungal ari ɗo, o jolɗo o yirta ngal o ko goɗɗo. Moodi makko o yara e beere. O ara, jemma o fiyam, o fiyami. Ko e nder noon ko lamɗotoo ko, no ɓe wondira. Ko goɗɗo inni mo o yarno moodi makko, ɓira ɗan kose. Hara o anndaali wo ɗum o accita yargol beere goo. O yarni noon mo daga nde mo yowat ɗum. O ko sonnaajo wo ɗo, ko waɗo wa yette sojo njombi mo. O yahay o yaroya haa o ɗonɗita, ndiɗɗama ndiyam. Awa, na ko yaye de. Wona salama on kadi. O yaroya haa o ɗonɗita, o ara, tawa mo suli. Ɓiyana e makko, piya mo, piya ɓiɓɓe ɓen. Soñña mo haa feƴƴi. Tampidi e makko, aanidi e makko haa feƴƴi. Jooni noon e nder ko hollata yimɓe nde annde ɗo, honno mi wondirta e o. Ko ni mi, ɗum ɗo mi rondi. Woɓɓe goo fewjani mo inni wo, yo eto haa o heɓa ɓiraaɗan kose wi o yarna mo. So yarni mo ɗum ɗon haray o accay ɗum fes, o accay yargol. Hein? Yalli no tagi ka o yarna mo ɗum, tagaaki. Kose wi ko iwi e maggi kon fop, teewu on bo, e kosan ɗan ba, ɓiraaɗan ɗan ba, e kettungol ngol ba, e nebban ɗan ba, ɗum kala ko iwi toon no harmi. Yani ko harmi na ko harmi ittirte, ko harmi ñawdortaake few. Te kadi mi sikka ɗum ko goonga. Ko no heɓirta ɓiraaɗan kose wi, kono noon ne'eteeɗi ɗi. Kay Guinée Bissau ɗo no gasa o heɓay. Kono noon dagaaki. Ɗum ɗo nano. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam fewndo makko, woɓɓe jarriba ɗum yargol beere. Kono kono, honno o ñawndirnooɓe? Wona o winndano goɗɗum o yarni ɓe, o ɓirano goɗɗum o yarni ɓe, ko foccugol ngol. Ani yaroo beere ko yo focce. Kono noon tun, o waɗɗo o wi'oɓe ɗo aayeeje, a janngi ɗum ɗo, a winndi ɗum ɗo, a yarni ɗo, a wattiri ni, o acca yargol. Haala, ɗum fof ko haala. Naam. Atawaqqafuna, jazakumullahu khairan.